Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe yaɓoɓe Polar Arab, on calminama on jurama, en ñaganama Allah moƴƴere. Ngaren hande e windani meɗen hesere deftere meɗen wiyetende durusul lughati al arabiyya li ghayri natiqina biha. Oɗo dars jangaten hen jangde ɓurata abbade ko mudaf e mudafun ilayhi. Mudaf e mudafun ilayhi holko firti ɗum? Mudafun ilayhi way kon ƴetta hunde jeyna ɗum hunde ni, iri mbiya galle Samba, a ƴetti galle o a jeyni ɗum Samba, woni baytu Samba. Walla mbiya oto Maryam walla oto Hamid, a ƴetti oto o a jeyni ɗum Maryam walla a jeyni ɗum Hamid. Ko ɗum ɗon woni mudafun ilayhi, ƴettude hunde jeyna ɗum hunde, ko on ɗon mana jogi. Sinon ko to bange batte i'rab, to batte nahwu, mudaf toujours kañum masirte ko masal gotal, darotogo dara nakira wayre kono nakira ni, kono ɓaɗi joni waɗama idafa hankanti natti wonde nakira, joni ko ma'rifa hay sinno ala alif lam, sabuni ko ma'rifa bil idafa. Ko waɗa idafa ko noon kañum masirte ko less, kañum sewi ko nakira, hunde nde ganduɗa ala alif lam, masirte ko mase ɗiɗi tanwin, so tawi noon ina waɗi alif lam masirte ko masal gotal. Kono no wayi wade foof ko less masirte, ko kasra masirte, hono no fi e ila, min e ala masirte less ni, no ɗum wonirta sababu inde masire less, ko nonne mudafu addat al idafa addante inde masirede less. Aywa, wadde wi ad-darsu al khamis, windande wattude joyeɓire. Ɗo ko Said woni e namdade, o wi a kitabu Muhammadin haza ya Yasir. Sa ƴeewi a kitabu Muhammadin, a kitabu Muhammadin, ay kitabu Muhammadin ɗum woni mudafun ilayhi. Kitabu ko kañum woni mudafu, ko kañum woni jeynako Muhammadin, kañum woni jeynaɗo. Ayo, deftere Muhammad, on nani ɗonon hamza, on ɗon hamza wiyete ko hamzatul istifham, en jangino ɗum e bindanɗe men jawtun. O wi a kitabu Muhammadin haza, beele nde ko deftere Muhammad, beele ko Muhammad jeyi nde deftere, ya Yasiru, an Yasir. Kitabu Muhammad, sabu ko waɗa idafa ko joni kañum jeyna hunde nde. Ayo, Yasir jabti, Yasir wi la ala, haza kitabu Hamidin, la woni ko diwtuɗo, ko Said namdi ko, en mbino Hamza no honde namdortoɗa ɗum, so tawi ko ka cikkiti a jogi sikki sakka beele ɗum ko kaari jeyi walla wona kaari jeyi, nanna hen a. Joni jabtotoɗo mo sewi ko noon o wima naam, so tawi wona noon o wima la. Wadde ɗo Yasir jabtirima adi wiɗimo ko la. Nde fuɗɗi haalandemo jeeɗo deftere nde, o wi haza kitabu Hamidin, nde ko deftere Hamid. Ay kitabu Hamidin ɗon kadi mudaf e mudafun ilayhi arti ɗon. Sa ƴeewi kitabu o kañum woni mudaf, masal gotal masira, Hamidin kañum woni mudafun ilayhi. Ayo, waɗa mase ɗiɗi, kitabu Hamidin. Said wi ayna kitabu Muhammadin, deftere Muhammad nde holɗo nde woni? Joni
a faami sa namdama holko addani Muhammad masirede less mbiyata ko sababuni idafa ko kitabu o waɗa idafa e Muhammad. o wi ayna kitabu Muhammadin, deftere Muhammad nde holɗo ne woni. Yasir wi huwa ala al maktabi hunaka, deftere nde nani e dow birehe to hen. huwa ala al maktabi, ɗo sa namdama holko addani maktabi masirede less aywa a jangino ɗum. ko sababuni ala o, ala kañum ko harfu jar. hunaka noon, hunaka kañum ko ismu ishara kono ko lil makani. hono mbiyeɗa haza, zalika, tilka, hazihi, no ɗum woniri ismu ishara ni. huna noon walla hunaka kañumne ko noon woniri ismu ishara, kono ko ismu ishara lil makan, woni ko inde joforde. kono kala ko ɗo jiiɗa huna walla hunaka walla hunalika tan andu jofoto ko nokku. hunaka to henne. sa wino huna woni ɗo, hunaka to, hunalika noon ɓuuri woɗɗude ɗum to henna. hunaka wonde ɗa, kono hunalika kañum ɓurti lawlel baid, ko hunde woɗɗude. wadde o wi huwa ala al maktabi hunaka, deftere Muhammad nde nani e dow biro he to hen. Said wi ayna daftaru Ammarin, kaye Ammar kañum holɗo woni. Said namdi wi hol ayna daftaru Ammar. sa ƴeewi ɗo kadi mudafun ilayhi ari hen, woni daftaru Ammarin, daftaru Ammarin. ayna daftaru Ammar, hoto deftere Ammar nde woni. Yasir jabti wi huwa alal maktabi, huwa ala maktabil mudarrisi, deftere nde nani e dow biro janginowo. gacca hakkille toujours mudafun ilayhi kañum watta alif e lam. mudaf watta alif e lam, mudafun ilayhi ina wonde alif e lam, kono mudaf woni ko jeeyete ko kañum watta alif e lam toujours. hay so wonno alif e lam a ittata alif e lam o mbaɗamo taarif bil idafa. wadde sellata mbiya alal maktabi al mudarrisi, ɗum sellata saabu so wi marifatuji ɗiɗi deggodiri ɗum wonta idafa, kono wontata ko naata ɗum, ko ñawor wonde jogoto. sa yiiɗi wadde ɗum mudafun ilayhi mbiyata ko ala maktabil mudarrisi, nani e dow biro tabal janginowo. Said wi qalamu man haza ya Ali, mojeyngol kuɗol an Ali, mojeyngol ngol kuɗol an Ali. Ali wi haza qalamu mudarris, ngol ɗo ko kuɗol janginowo. aywa ha joni a yiɗum idafa. o wi Said ayna haqibatul mudarrisi, sac janginowo hoɗo woni. sac janginowo hoɗo woni. ay haqibatul mudarrisi. Ali jabti wi hiya tahtal maktabi, sako omane les tabal ngal. aywa sa ƴeewi nasal ngal a yiɗan sako e woni ɗon les tabal ngal. aywa garen e tamarin, woni ekkorde. ekkorde ko ngam ƴewtidade beele a faami ko keɓɗe jangude ko walla a famani. o wi ajib anil as'ilati al atiya, jabto ɗe namde garoje. namdal gadi ngal, o wi ko ayna kitabu Muhammadin, holɗo deftere Muhammad nde woni. jabtoɗa kala holɗo ne woni. ayo sa ƴeewi kitabu Muhammadin o wino ko kitabu Muhammadin huwa alal maktabi hunaka. aywa kon o wi ayna kitabu Ammarin, holɗo deftere
ammar nde woni holko wino ɗum e darse o wino ko huwa ala maktabil mudarrisi deftere ammar nde andene e tabal janginowo o wi ayna haqibatul mudarrisi hoto saak janginowo woni holko jabtino ɗon ko ali jabti wi hiya tahtal maktabi saako nane les tabal ngal ɗeɗa namde ko namde ngam ƴewde a faami haala ka walla a famani walla a faami yewtere nde walla a famani ɗum koto banggue compréhension banggue fahamu joni garten ko banggue idafa to banggue nahwu o wi adifi al kalimat al ula ila thaniya tamrin ɗimmijo ekkorde ɗimmire nde o wi ko adifil kalimat al ula ila thaniya helmere adine nde ya laaf ɗum e helmere ɗiɗmire nde yeru ɗo ko kitabun muhammadun e muhammadun ɗo sa ɗacci hakkille hay goto hen waɗaka idafa e goɗɗo o saabu min ɗen ko mudaf toujours watta alif e lam kadi ko masal gotal masirtake tanwin ede sa ƴeewi ɗeɗo kelme ɗiɗi kala aɗa masira tanwin mbiɗa ko kitabun muhammadun wadde mon foof tan ko fira hoore mum jogui kitabun firti tan ko deftere muhammadun firti tan ko muhammad wadde en cuwa wiide taw deftere muhammad kitabu ko banggue muhammadu ko banggue joni sa yiiɗi wiide deftere muhammad holno mbiyata ko kitabu muhammadin kitabun o a ittata hen a ustata hen masal gotal natta wiide kitabun mbiya kitabu won mudaf muhammad o kañum mbaɗa ɗum mudafun ilayhi masira ɗum less mbiya muhammadin kitabu muhammadin nden wonata joni nde ko deftere muhammad ɗum woni a waɗi idafa helmere adinde nde e helmere ɗiɗmire nde ko noonne sa wi maktabun al mudarrisu ɗoni ha joni a suwa wadde idafa hay goto maktabun al mudarrisu a suwata wadde idafa hay goto saabu ko kalɗen nane ko ɗum woni ko artata ɗo ha joni maktabun woni koko waɗa tanwin en mbino mudaf kañum wattake tanwin al mudarrisu kañum masira ko damma ete en mbino mudafun ilayhi kañum masirte ko kasra wadde maktabun firti ko tabal walla bureau al mudarrisu woni jangguinowo mon foof ko inde mum manam helmere foof ko haaju mum yahata ɗe jotodirani hay batte joni noon ko en yiɗɓe kelme ɗe jotodira en dañi helmere tabal en dañi helmere jangguinowo yo jiɗɗen wiide ko tabal jangguinowo o holno mbiyeten sen jiiɗi wiide noon alay saago kutorɗen mudaf e mudafun ilayhi al idafa mbiyen maktabul mudarrisi ɗon sa ƴeewi maktab o a masimo masal gotal a itti tanwin o mudarris o dammu gonnoɗo ɗon o a wattimo kasra joni holko dañɗa ko maktabul mudarrisi tabal jangguinowo joni sa faami ɗiɗo yeruji eto wadde idafa e ɗeɗo kelme garoje en puɗɗima limat laaɓi tati sa waɗi ɗum moƴƴi sa waɗani mi waɗ won ɗon ko qalamun hamidun gow qalamun hamidun ɗiɗi
qalamun hamidun. Aywa saɗa waɗa ɗum idafa no mbiyata ko qalamu hamidin, qalamu hamidin. Aywa se ɗum woni ko binduɗa moƴƴi, sa windani ɗum bindita winndaka bindonoɗa. Aywa ha joni winduɗo kañum waɗ ɗum mudafun ilayhi. Baytun abbasun, gow baytun abbasun. Aywa ɗiɗi baytun abbasun. Aywa wadde mbaɗenmo idafa, seɗen mbaɗamo idafa wiyeten ko baytu abbasin, baytu abbasin, kañum woni ko hokkata en galle abbas. qalamu hamidin, kuɗol hamid. Aywa ghurfatun aliyun, waɗɗum idafa ghurfatun aliyun, ghurfatun aliyun. Aywa seɗen mbaɗa ɗum idafa no mbiyeten ko ghurfatu aliyin, ghurfatu aliyin. Non ɗum waɗirte idafa. ghurfatu aliyin holko firti? Firti ko suudu ali. Aywa garane kelme goɗɗe mbiyen daftarun sa'idun, daftarun sa'idun. waɗɗum idafa windu daftarun sa'idun. Aywa sa windi garane cattugol ngol mbiyen daftaru sa'idin, daftaru sa'idin. firti kaye sa'id walla deftere sa'id. Aywa mindilun yasirun, mindilun yasirun. Aywa sa windi, sa windani walla se binɗani fewi guetoɗa yimɓe catto mbiyen mindilu yasirin. se no bindirɗa moƴƴi, sa windirani ɗum pewta mindilu yasirin. Aywa ko nonne qamisun mindilu yasirin woni serviette yasir. qamisun ammarun, qamisun ammarun. qamisun ammarun. Aywa garen ɗo cattugol mbiyen qamisu ammarin, qamisu ammarin. Aywa woni wotte ammar. jokken ha joni mbiyen sarirun khalidun, sarirun khalidun. waɗɗum idafa sarirun khalidun. Aywa garen cattugol mbiyen sariru khalidin, sariru khalidin woni mbaldi khalid walla leeso khalid. Aywa garen e gorol ɗiɗmol ngol kettugol banggue nano miftahun albayti, miftahun albayti, miftahun albayt. Aywa saɗa waɗa ɗum idafa no mbiyata ko miftahul bayti, miftahul bayti. Aywa dukkanun attajir, dukkanun attajir, dukkanun
attajir. Ayo ɗo sara waɗi ɗum idafa honno mbiyata ko dukkanu tajiri. Dukkanu tajir woni butik joyowo o woni julanke o. Miftahul bayti woni coktirgal galle ɗe. Ayo tamrin goɗɗo woni baytun almuhandisu. Baytun almuhandisu. Baytun almuhandisu. Ayo ɗo saɗa waɗi idafa honno mbiyata ko baytul muhandisi. Baytul muhandisi woni galle ingénieur o. Ayo ismun alwaladu. Ismun alwaladu. Ismun alwaladu eɗen catto mbiyen ismul waladi. Ismul waladi woni inde cukalel ngel. Eyo ismul waladi woni inde cukalel ngel. Kitabun allahu. Kitabun allahu. Ɗo saɗa ɗum idafa honno mbiyata ko kitabullahi. Kitabullahi woni deftere Allah. Ayo bintun attabibu. Bintun attabibu. Bintun attabib saɗa waɗi idafa honno mbiyata ko bintu tabibi. Bintu tabibi woni ɓingel dewel médecin o. Miftahun as-sayyaratu. Miftahun as-sayyaratu. Miftahun sayyara. Ayo seɗen catto mbiyen miftahu sayyarati. Miftahu sayyarati. Wadde ɗiɗo gori sa ƴeewi wonkodi certi seeɗa. Tawi gorol gadugol ngol woni gongol bange nyamugol ɗin ɗon ɗi ngala alif e lam. Alif e lam ala hen ɗum waɗi arab tanwino wonno tanwino mbattata less. Ayo kono noon gorol ɗiɗmol ngol kertugol bange nanogol e waɗi alif e lam ɗin ngala tanwin. On ala tanwin kadi ha joni kañum gartita less masa ɗum masal gotal no wonirno tanwin e raf'u ni noon walla damma ni non wontirta tanwin e kasra. So ɗiɗi mbatta so goto mbatta toujours noon so wi ene waɗi alif lam ko goto waɗata masal gotal waɗata ngal ɗon masal gartirta less. Mudaf ko masa ɗiɗi waɗanno mbatta ɗum masal gotal. Ayo noon idafa waɗirte. Ngaren e tamrin battu tatab ekkorde wattude tataɓire. ɗo wi ko iqra waktub ma dabd awakhiril kalimat. ɗo ya jangu binda wonnude e masde sakket kelme ɗe. hoccu bik ma kayima binda ɗo helmet ɗo sakket helmet fof masa ɗum. Aywa en puɗɗima ba almadrasa. Ba almadrasa holno mbiyata ko babul madrasati. Babul madrasati holko firti babul madrasati woni damal duɗal ngal walla damal école ngal. Hima arraju. Hima arraju. Ayo holno mbiyata
mbiyata ko himarur rajuli. Himarur rajuli holko firti himarur rajuli woni mbabba gorko. Baytun haami. Baytun haami holno mbiyata aywa mbiyata ko baytu hamidin. Baytu hamidin ko firti baytu hamid woni galle hamid. Sayyaratun almudiru. Sayyaratun almudir holno mbiyaten siɗa mbaɗi mudafun ilayhi mbiyen sayyaratul mudiri. Sayyaratul mudiri woni holɗum woni oto directeur o. Mindi amma. Mindi amma ayo mas alkula cakkitiɗɗe saɗa masa mbiya mindilu ammarin. Mindilu ammarin woni sarfit ammaro. Is attali. Is attali ayo saɗa waɗi ɗum idafa honno mbiyata ko ismu talibi. Ismu talibi ko firti ɗum firti ko inde almudo o wala inde samɗo o. Bayt Allah. Bayt Allah saɗa masa sakkitaji ɗon mbiyata mbiya baytullahi. Aya baytullahi kam ɓe sikki ina ɓayi baytullahi aywa ko mudafun ilayhi ko firti baytullahi woni suudu Allah galle Allah baytullahi. Fi kitabil aw Allah. Fi kitab Allah aywa saɗa masana mbiyata ko fi kitabillahi. Ay fi kitabillahi kitab o fi kitabi aɗa mbiyen ɗen ko saɗa waɗa mudaf mudafun ilayhi helmere adinde masirta ɗum ko damma taw ko masal gotal. Ɗimmire nde kañum masirta kasra kono ɗo ko ƴewtiɗen ɗo woni helmere adinde ni e hoore mum ko kasra masirɗen. Holko saabi ɗum? Saabi ɗum ko natgol fi o e nder kitab o. Aywa aɗon ɗo aɗa tan puɗɗoroɗa helmere nde jaha kono ɗo wonko ardi nde helmere holko ardi ɗum harfu jar ete nafoore harfu jar en jangino ɗum woni fi kitabi. Aywa kitab o ko majrurum bi fi ɗum addinimo kasrede mbiyata ko fi kitabillahi. Allahi noon ko ismullahi mo ganduɗa waɗira jarro ko bil idafa. Aywa wadde holko addini kitaba masirede less sawabune fi. Holko addini Allahu o masirede less sawabune mo idafa. Aywa wadde fi ko harfu jar kitab ismu majrurum bi fi wa alamatu jarri al kasra wa huwa mudaf. Kitab mudaf Allahi mudafun ilayhi. Mudafun ilayhi noon waɗate ko kasra. Aywa ko noon ne min bay almudarri. Min bay almudarri so aɗa masa mbiya min baytil mudarrisi. Min baytil mudarrisi ɗone kadi sa ƴeewi bayti o masirɗen ɗum ko less. Holko addini masirde bayti o less sabon harfu jar min. Aywa wadde bayt kañum ko majruru almudarris noon kañum ko bil idafa manam bayt addini ɗum waɗede kasra ko sabuni min. Almudarris addini ɗum waɗede kasra ko sabuni idafa. Min baytil mudarris woni ummorade e galle janginawo fi kitabillahi woni e deftere Allah nde e nder deftere Allah nde.
على مكتب المدير على مكتب المدير دون هن بيتا على مكتب المدير أي بيا على مكتب المدير على مكتب المدير holko firtuɗum e dow tabal directeur o e wadde sa ƴeewi a teskima ɗiɗo konguɗi walla ɗeɗo kelme ɗe masaka kono noon an a wawi janngude ɗe hayi eyi sa ƴeewi ɗiɗo fof masaka kono a wawiɗe janngude addana wawde ɗum janngude ko ka janngude ko wiyete mudafun ilayhi joni a faami hay sinno masaka ma ɗum janngude saabu a janngui ñawornde ayo ɗo waɗo wi iqra ekkorde wattunde nayoɓire o wi ko iqra ya janngo ayna baytul mudarrisi huwa baid ayna baytul mudarris hoto galle jannginowo o woni o wi huwa baid galle o ina woɗɗi alqur'anu qur'anu de kitabullahi ko deftere Allah alka'batu kaaba baytullahi kañumne ko galle Allah suudu Allah ayi ɗi fof ha joni ekkitma ɗo ko wawde janngude mudafun ilayhi alka'a aywa alka'batu baytullahi muhammadun sallallahu alayhi wa sallam rasulullah muhammadun won nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yo Allah juuɗe e makko hisnam rasulullahi ko nelaɗo Allah muhammadu on ɗo mudafun ilayhi ko rasulullahi kharaja al mudarrisu min ghurfati al mudir ɗo hoto mudafun ilayhi woni ɗo min ghurfati al mudir kharaja al mudarris janginowo yalti e min ghurfati al mudir e suudu directeur o haza baytu hamidin wa dhalika baytu khalidin oɗo ko galle hamid kono oyoto noon ko galle khalid ɗo en dañi ɗo mudafun ilayhi fodde wonde laabi ɗiɗi baytu hamidin kañum ko mudafun ilayhi baytu khalidin kañumne ko mudafun ilayhi ibnu ammarin talibun wabnu yasirun tajir ibnu ammarin ɓi ammarode talibun ko almud wabnu yasirin ɓi yasir o noon tajirun ko julan ɗo oɗo hamza wonko yiɗi janginden ɗo oɗo hamsul wasl so tawi o ardima ko woni ibnu e ismu tewi o ardima aɗa wawi janngudema aɗa wawi wiide ibnu kono noon siwi ko lombiɗo a janngatamo yeru ɗo o wi wabnu ay wabnu ɗon a janngatamo saabu ko lombiɗo a wiyata wa ibnu yasir kono mbiyata ko wabnu yasirin aywa ibnu ammarin talibun wabnu yasirin tajir a wiyata wa ibnu kono ko wabnu mbiyata baytul mudarrisi baid ay ɗo a wiyata baytu al mudarrisi mbiyata ko baytul mudarrisi baidun wa baytu tajiri qarib baytu mudarris woni galle janginowo o ina woɗɗi o baytu tajir galle joɗanko noon qarib ina ɓalli haza
miftahu sayarati ɗum ɗo de ko coktirgal oto o. ayna miftahul bayti woni coktirgal ɗe ngoni ay baytul mudarris kañum ko mudafun ilayhi baytut tajir kañum ko mudafun ilayhi miftahu sayarati ɗone ko mudafun ilayhi miftahul bayti kañum ko mudafun ilayhi min aw man anta ya walad man anta ya walad e an cukor hol an cukore gorengel an woni holde on o wi ana bunu abbasin ana bunu abbas ay ɗo a wiyata ana ibnu abbas saabu en jangino nane hamdatul wasl no jangirte so ɗon mbima ko wayno ibnu walla ismu a wiyata ana ibnu kono mbiyata ko ana bunu abbasin min kon ɓi abbas wabnu man huwa ay a wiyata wa ibnu man huwa no mbiyata wabnu man huwa on kanko ɓi holle on huwa ibnu khalid kanko ɓiye khalid ay a wiyata huwa ibnu kono mbiyata ko huwa bunu khalid ɗo ibnu khalid kañum ko mudafun ilayhi ibnu man huwa ibnu man kañum ko mudafun ilayhi ayna masjidu rasulillahi ayna masjidu rasulillahi hoto galle walla hoto jama nelaɗo Allah ka woni sallallahu alayhi wa sallam huwa fil madinatil munawwarati juma wonane wuro wiyetego al madina al munawwara woni wuro nurɗinago bintu hamidin fil madrasati wa bintu muhammadin fil jami'a bintu hamidin woni ɓi hamid ori kañum fil madrasati woni ko école wa bintu muhammadin ɓi muhammad debbo noon fil jami'a woni ko université ay bintu hamidin ɗo ko mudafun ilayhi bintu muhammadin ɗone ko mudafun ilayhi ismul mudarrisi sa'id wasmul muhandisi khalid ismul mudarrisi inde janginowo sa'id wiyete sa'id wasmul muhandisi inde ingénieur o noon khalidun wiyete khalid ay ɗo ismul mudarris ko mudafun ilayhi wasmul muhandisi kañum ko mudafun ilayhi amma talib aw ammu talibi ghaniyun ammu talibi ghaniyun woni babum cawdiɗo almudode ko galo ay ammu talibi ghaniyun babul masjidi maftuhun babul masjidi damal jumakade maftuhun koko udditi wa babul madrasati damal école ode mughlaqun koko soka ay ɗo babul masjidi kañum ko mudafun ilayhi babul madrasati kañum ko mudafun ilayhi awi khalu hamidin faqirun khalu hamidin faqirun khalu hamid woni kawmum hamid de faqirun ko basɗo woni sa ƴeewi khalu kañum mudaf hamidin kañum woni mudafun ilayhi sayyaratu abbasin fi shari' sayyaratu abbasin fi shari' woni oto abbas ode nene bedde he ay ɗo mudafun ilayhi ko sayyaratu kañum woni mudaf abbasin kañum mudafun ilayhi
ibnu man ant, an ka ɓihol yon. Ibnu man ant, an ka ɓihol yon. O wi ana bunul mudarris, min kum ɓi janginowo. Ay ibnu man ant ɗo mudaf mudafun ilayhi. Ibnu aw ibnu mudarris ɗo rek mudaf mudafun ilayhi. Aynal kalbu, hoto rawandu woni? Huwa tahta sayyarati, rawandu inunde e les oto he. Aynal kalbu huwa tahta sayyara, tahta kañum mudaf as-sayyara mudafun ilayhi. Aywa ay kawwin jumalan mufidatan bimal il faragh fi ma yali. Ɗo ko fawi arɗo ko yawat ɗo jumlaji ɗi ganduɗa ko mufid, ɗi ganduɗa ko naftoji konguɗi timmuɗi. Hol mbaɗirta konguɗi timmuɗi ɗi noon? Taw wonko woni ɗon ko yewi ya hebbin ɗum, wonko acca ɗon ko windaka, wonko diwa, hanko diwa ko ya waɗ ɗum. Aywa o wi albayti mughlaqun, albayti mughlaqun. Ayi joni albayti o masinima ɗum less, o wi mughlaqun koko saka, ɗum ɗo galle o de koko saka. Wadde noon an foti miijade ete miijoɗa ko ɗum foti wonde ko mudaf, saabu a dañi ɗo mudafun ilayhi a masinama ɗum less. Joni holko heddi ko an daña holko poɗɗa wadde ɗo ha wona jumla mufida. Aywa cattoɗen mbiyen baytul walla babul bayti, babul bayti mughlaq, woni damal galle ngal koko soka. Ayna as-sayyarati, ƴeew ko poɗɗa wadde ɗon. Ayna as-sayyarati, sayyarati ɗo kañum ko waɗa mudafun ilayhi, wadde holko gaddata, an gaddata ko mudaf. Aywa ko poɗɗa wadde ɗon cikkuɗa mbaɗa ɗon ayna miftahu sayyarati, ayna miftahu sayyarati, hoto coktirgal oto o woni. Ay miftahu sayyarati ko kañum wonat ɗo, miftahu ko gaddata ko mudaf. Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam rasulun, ayo ɗo a waɗanama mudaf, joni holko gaddata ko mudafun ilayhi. Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam rasulu, holno mbiyata? Aywa mbiyata ko rasulullahi, nelaɗo Allah. At-tabibi ba'idun, at-tabibi ba'idun. Aywa ɗo a waɗanama ɗo kadi mudafun ilayhi, waɗa holko keddarɗa ko mudaf. Mbiya baytu tabibi ba'idun, galle docteur o de médecin o ina woɗɗi. Al-Qur'anu kitabu, aywa gadda mudafun ilayhi o. Al-Qur'anu kitabu, aywa mbiya al-Qur'anu kitabullahi, al-Qur'anu kitabullahi. Khadijatu hamidin, khadijatu hamidin, ɗo a addanama mudafun ilayhi, holko heddi ko mudaf o. Khadijatu kala holko woni hamid, eɗen mbiya khadijatu bintu hamidin, khadijatu ko ɓingel dewel hamid. Ana al-mudarrisi, ana al-mudarrisi, holko heddi ɗon? Heddi ɗon ko mudaf. Ay wiide ana sadiqul mudarrisi, min komi sehil janginowo.
الطالب مكسور ɗum ɗo almudo koko heli addana ɗum mudafun ilayhi wadde alhol kedderɗa ko mudaf mbiya qalamu talibi maksurun qalamu talibi woni kuɗol almudode maksurun kongol kelgol babu maftuhun damal ɗum ɗo ɗum maftuhun koko udditi yon kala damal holɗum udditi mbiya babul bayti maftuhun damal galle ngal de koko udditi kharaja al mudarrisu min al mudir kharaja al mudarrisu min al mudir janginowo yalti e ɗum ɗo directeur o koye holɗum yalti addu ɗon mudaf sabu mudafun ilayhi nan ɗo al mudir ya kharaja al mudarrisu min maktabil mudiri walla min baytil mudiri min ghurfatil mudiri janginowo yalti e maktabil mudir woni biro directeur aywa hande ɗum wonno windande meɗen gaccata gongol garan e jokkol tamarinuji inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.